kananke leydi ndi colonel Hassimi Goita ɗum woni kananke laamu hakkundejo leydi meɗen ndi kanko e ministre e makko ɓe cilmini yimɓe sappo e jeɗɗon immiɓe leydi Laguine warde ɗo Bamako ɗo ɗum ɗo waɗi altinere keñe nde toon to Kuluba. Bureau malien de droit d'auteur oɗo bureau ɗum woni hono yimɓe daraniɓe banggal hono hakkeji yimoɓe kañum e yaltinoɓe sinimaji ɓe gaɗi batu maɓɓe talatare hande nde hen batudu nogay batu maɓɓe 54 woni hono koɓe gaɗi ɗum woni ƴewtade banggal golleji maɓɓe ɓe ganno e ƴaɓɓade kañum e dawrude ko warata inchallah. On jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e kabaruji ɗi no mbiruɗen nani hono kanko kananke leydi ndi colonel Hassimi Goita o silmini ɗum woni hono yimɓe sappo e jeɗɗon immiɓe Laguine yaruɓe koyɗe fa ɗo Bamako ɗo ɗum woni iwɓe fa Conakry fa ɗo Bamako ɗo ɓeɗo yimɓe sappo e jeɗɗon ɓe jaari koyɗe maɓɓe fa Conakry immorade wakili leydi Mali gonɗo Laguine o dambugal muɗum fa ɗo Bamako e dow majjum ɓe kolli wiide altinere keñe nde wonno hono ko kanko kananke leydi ndi o silmini ɓeɗo yimɓe sappo e jeɗɗon ɓe kolli wiide ɗum hono tawama hono ministre leydi ndi daraniɗo hakkude leydi meɗen Mali kañum leyɗele goɗɗe ana tawa toon ɗum hono hoorejo assemblée meɗen o ɗum woni hoorejo fedde conseil national de transition ɗum woni e Maliki Diaw kañum do ana wonnono hen ɗum woni hono CNT dariɓe darde député e leydi meɗen ndi hoorejo maɓɓe o ana wonnono e ley ngal ɗo kawrital ɓe kolli wiide ɓeɗo yimɓe sappo e jeɗɗon immiɓe Conakry warde Bamako ɗo ɓe gardi e drapeau ji ɗiɗi woni hono koɓe gardi ɓe gardi ɗo drapeau union africaine ɓe gardi ɗo e drapeau leydi Mali ndi tumbude e junggo kananke leydi ndi ɗum woni hono koɓe kolli e dow majjum ɓe kolli wiide ɓeɗo yimɓe e ley ñalade ɗeɓe gaɗi e lawol ngol ɗe ɓe kolli wiide ɓe immike to Conakry to illa ñande sappo e joyyi lewru mai woni hono koɓe immi Conakry nenno fande maɓɓe yottade ɗo ɓe gaɗi balɗe 35 woni koɓe gaɗi e lawol koyɗe ɗum woni hono koɓe jaari iwde toon warde ɗo Bamako ɗo ɓe kolli wiide immade maɓɓe foof warde noon wallodirde ɓiɓɓe leydi Mali feccodirde e maɓɓe sunoji ɓiɓɓe leydi Mali gorde e muɗum hande ɗi ɗum woni tiiɗal gonɗo leydi Mali ndi waɗande ɓiɓɓe leydi Mali ndi moƴƴereji kala koɓe mbawi ɗum ɗo woni hono koɓe mbawi warde yiidude ɓiɓɓe leydi Mali wallude ɗum e dow alahaali mo goni e muɗum o e dow majjum ɓe kolli wiide fa hande dow oɗo golle hono kamɓe ɓe jiiɗi ɓiɓɓe leyɗe Afrique ɗe foof leyɗe meɗen mbaleɓe ɗe foof laato gotum nenno do ɓe jiiɗi hakkude Mali kañum e Laguine laato gotum noon leyɗe ɓaleɓe ɗe foof laato gotum ɓiɓɓe leyɗe ɗe laato gotum ɓe nangodira ɓe laato neɗɗo goto immade goto e anniya goto ɗum ɗon woni hono koɓe kolli nenno e dow majjum hono kamɓe kanankoɓe leydi meɗen ndi hertidade kananke leydi ndi holli seyo muɗum majjum sanne hono hertidade ɗum woni kanko ministre leydi meɗen ndi daraniɗo hakkude leydi ndi kañum leyɗele goɗɗe Abdoulaye Diop omo tawano e ngal ɗo kawrital o holli seyo makko e majjum e dow inde kananke leydi meɗen ndi colonel Hassimi Goita ɓe jetti ɓeɗo yimɓe yaruɓe koyɗe mumen hakkude Conakry kañum e Bamako ko foti kilométre uji ujunere e temedde jeegom e nogay e jeegom kilométre woni hono koɓe jaari koyɗe warde ɗo wallodirde e ɓiɓɓe leydi Mali feccodirde e ɓiɓɓe leydi Mali e dow tiiɗalla mo goni e muɗum hande o e dow majjum ɓe kolli wiide ɓeɗo yimɓe yo yimɓe noon yiɓɓe e kawral leyɗe meɗen mbaleɓe ɗe foof laato gotum ɗum ɗon woni hono immade garol maɓɓe ɗo e nde ɗo fedde ɗum woni hono bureau malien de droit d'auteur kamɓe ɓe gaɗi kawrital maɓɓe ngal ɗo kawrital ɓe gaɗi ɗum talatare hande nogay jetti lewru tubako ndu gonɗo e muɗum ndu woni hono koɓe gaɗi ɗum ndu to nokku maɓɓe to jaati woni hono koɓe gaɗi ngal ɗo kawrital e dow majjum ɓe kolli wiide immade kawrital maɓɓe ngal ɗo foof ƴewtade golleji maɓɓe hono ɗiɓe ganno ƴaɓɓade kañum e batuji maɓɓe ɓe daɗɗino dabareji kewɗi illa e lewru mars ɓettino ndu ɗum woni ñande go'o lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogay ɗiɗi nde wonno nde ɓe ganno batu maɓɓe mawɗo e ley on ɗon batu ɓe daɗɗino dabareji kewɗi ɗin ɗon dabareji woni hono koɓe kaani yettininde ɗum woni talatare hande nde e daɗɗude du dabareji goɗɗi koɓe kaani gollude e ley wakkatiji garoji ɓe kolli wiide ɗum ɗon wonno hono immade batu maɓɓe o ɓe kolli wiide ley oɗo batu hono kanko ministre leydi meɗen ndi daraniɗo banggal gollirante en golle juuɗe kañum e fina tawa meɗen fa yettade hono yimɓe Marta Kumpaku kañum banggal hôtelaji fou daraniɗo ɗum o ɗum woni ministre
andugol guindo kanko du o tawdama e mabɓe e ley kawrital mabɓe ngal hono kanko Madina Tall Souleymane Diallo janinno toon do inde Pinal TV. Caggal batu mabɓe ko ɓe ngaɗi e lewru ndu arande muɗum ɗum woni lewru mars o hitande ujuna ɗiɗi e nogaye ɗiɗi Bumba woni suudu daranidu kabaru haɓugol e heɓugol hakkeji artiste en ɗum woni windoɓe dewte gon hen yaade fa jimoɓe e yimɓe jaltinoɓe théâtre nden no bureau malien des droits d'auteur caggal hawrital ko ɓe ngaɗi ko ɗum woni hawrital mabɓe e debbe e tatoɓo ko ɓe ngaɗi ɗum woni jonde muɗum ɓe ngaɗi e bureau mabɓe to wiyete bureau malien des droits d'auteur ko kabaru haaldugol mabɓe ɗum woni golle waɗi ɗum gila caggal hawrital mabɓe arande ko ɓe ngaɗino ko ɗum woni hollitigol golle ko ɓe ngaɗi caggal muɗum ko micitinde yimɓe fa ha Bumba ɗum woni bureau daraniɗo banggal heɓugol hakkeji artiste en golle mabɓe ana fewti fa han heɓugol hakkeji bindoɓe dewte kañum e artiste en nden no fa han eɓe gondi e golleji muɗum yalla yimɓe ɓe joɓa e hakke yimɓe artiste en ɓe yalla eɓe gara yoɓude e hakkeji mabɓe. nokku biyeteɗo train bélier ɗo Bamako ɗo leyɗe e nde wiyetende Lafia Bougou oɗo nokku kawrital manggal waɗi toon aljumare ɓettinde nde e ley ngal ɗo kawrital ɓe kolli wiide hono immade kawrital ngal fuu hono tewtude fa tawe ngallure Bamako nde laato ngallure laaɓude tal ɗum ɗon wonno hono immade majjum e dow majjum ɓe kolli wiide hono fedde wiyetende ambi ko nde ɗo fedde kañum woni hono gaɗɗo ngal ɗo kawrital wondude e hoorejo fedde nde o jaati biyeteɗo Batuli e dow majjum ɓe kolli wiide hono immade majjum fuu hono tewtude fa tawe Bamako ana laato ngallure laaɓude ɗum laati sababu hono commune ngaji jeegom Bamako ɗi fuu heƴƴa e muɗum ana gonnono toon fa yettade keƴƴaɗo gouverneur ɗum woni laamiɗo ngallure Bamako nde kañum du keƴƴaɗo muɗum ana wonnono toon yimɓe tawaɓe toon ɓe ɗum woni hono hooreɓe commune ngaji heƴƴaɓe commune ngaji ɗi kañum keƴƴaɗo gouverneur o yimɓe tawanoɓe toon ɓe fuɓe dokkama hono banggal kaaki taweteɗe ana mbawi senude e seɗude fa laaɓa ley ngallure Bamako nde ɗum ɗon woni hono koɓe kolli hono ngallure Bamako nde fande heɓede wuute ɓe daɗɗi du daɗɗodiral kangal wadde hakkude commune ngaji ɗi tawe daɗɗuɗo fuu ana hokke ngenari commune fu ɓurɗo laaɓude e ngallore Bamako nde tawi ana hokke ngenari muɗum ɗum ɗon woni hono koɓe kolli ele majjum ɓe kolli wiide hono yimɓe hewɓe tawtorama e on ɗon golle e kanko Fatima Koundié Coulibaly e Souleymane Diallo janinno toon dow inde Pinal TV. aywa e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV en kaddiɗo e kabaruji meɗen ɗi hannde oɗon jetta sanne en tawtete ɗo janggo inchallah.